Jam e kisa woni e meɗen, musidɓe tedduɓe. Mi salmini on, mi salmini kala o ndaaruɗo o ngu ɗowlu ɗo. Haray ko min siɗɗo mon on Kola Pullo wonɗo Lisbon, Portugal. Haray hannde kadi arten ka jannde ɗemngal. O anndi koko yewtonomi e ɗiya feƴƴuɗi kon, ɗiya ɗowluuji feƴƴuɗi. Anndi janngugol binndi ko feere, ɗon ko a ekkito ko honno janngirta binndi ɗi. Janngol ɗemngal ngal ko sey wawɗa binndi ɗi wo kadi on tuma non jannga ɗemngal ngal, annda piiji ɗin no wi'etee non. Wano ɗo mi ɗuɗɗinaali ɗo piiji ɗi anndaaka, kono non mi waɗi tun wano ɗiɗo ɗi tati. Haray mi anndina on ɗo ko woni poƴƴi, poƴƴi, ko non janngorta poƴƴi. Ko woni poƴƴi? Ko kulle buruure ɗe annda hoore ma gasete ñaameede ɗen, wano jawre en, wano sariire en, wano kala ko ñaamete e kulle buruure ñaameteeɗe ɗen, ko ɗen, so a wi poƴƴi tun haray anndike ko kanje on jaraaɗa linta hannde kadi. Hannde kadi a senndindira e ɗe tun si tawi haaju ma no e senndigol, kono si naa ɗum, so a wi tun poƴƴi haray a gayni wi'ugol kulle buruure ñaameteeɗe ɗen. Artengol binndol ɗo haray ko pirco. Pirco ɗum ko ɓuri ɗuuɗude kon haray no annda wano ka men Fuuta Jaloo to. Paykoy ko yaha e bannangol colli ɗin. Ɓe ƴetta ɓokkun, ɓe huma, ɓe acca yolnde. Colli ɗin ara, si ko wano gabooji ni walla gelle, ɗi ara ɗi sorna hoore nden ɗon, ɗi yaha, ɗi haɓɓo ɗon, haɓɓo ka daande. Ko ɗum woni pircol, ɗum ko gootol ngol. Pirco, ɗum ko ɗum honno, ko ɗum on pircol ngol. Eyi, jooni, fii haa faamon moƴƴa, on tuma mi aro en ɓeyda expliquude, kono kon faamale on lannditoto. Arten noon fii ka paggiri ɗo, paggiri. Paggiri, ɗum ɗon, haray ko ɗum ɗon kadi koko defete. Haray ɗum ɗon ko ɗum honno wiyete, ko ɗum woni mbahe buruure, fii yo raɓɓiɗu pot. Mbahe buruure, mbahe buruure. Anndi no woodi mbahe fuɗoojum ka buruure, hara ɗa waawi ñaamude ka. Ɗum noon ko ɗum wiyetee paggiri, mbahe buruure. Ni ɗon anndi ko woni mbahe kon. Mbahe ko defetee ɗum, ko ñaametee ɗum. Jooni noon no fuɗa ka buruure, ko kañum woni paggiri. Jooni noon, haray ɗo kala ko yiiɗon ɗo, ko on annda innde muɗum e ngo senngo 24ɓo ɗo. Ka ɗe paɗe woni ɗo, haray toujours on lanndoyto ka commentaire. On lanndoyto ka commentaire. Wano mi yeetono noon, mi ara mi yeeto honno commentaire kadi wiyete. Hara ɗum ɗon kadi en faljata hannde kadi. Eyi, ɗo kadi ko numéro an on ni, ka WhatsApp. Faalaaɗo janngoyde ton wo, haray mo waawi ɓeytude ɗo ka WhatsApp.